fankugol. No holli fankuɗo on ko o anndi o fanki kon, himo weltori. O wiyete noon deƴƴere ko jaabawa. Kono wonaa qaida muttarida. Ɗum ka usuli ɓe wi'ay, "Hal yunsabu ila sakitin qawlun?" E o masala ɗo tigi ɓe adda, ɓe inna, "La yunsabu ila sakitin qawlun." Ani fi on tigi fanki, wiyata ko ɗum o wi'i. A, kaari ɗum wowlano o fanki. Ko ɗum woni konngol makko ngol. Ko ɗum wasi o fanki. La. Ɓay wonde goɗɗo no fanka huunde, hara ko kulol, kulol wowlugol. O tanƴino si o wowli, tana yana e hoore makko, inna bugiɗo. Ha? Eni mo anndi ko wowla jaɓataake, ko fanka ko yo ɓur. Sinda fankugol ngol hara. Ɗo ko qara'i, no waawi yimɓe ɗiɗo ɓe fanka e masala gooto. Inne o ɗo fankugol makko no holli imo tawti. Inne o ɗo fankugol makko ngol tindina ɗum dey. Si tawi jooni lamɓe ɓen no ɗon, huleteeɓe ɓen no ɗon, goɗɗum waɗaama, nden khatmu on waɗaama, karamoko ɓen no jooɗi, haa khatmu on waɗaama, kono lamɓe ɓen fof no ɗon. Khatmu on waɗaama ɗon, inama Al-Fatiha. Ustaz kaare en no ɗon, docteur kaare en no ɗon. Gooto maɓɓe innaali ɗum ɗo ko bida, nanay ko watto. Yalla no tinda wonde hiɓe weltori. Donc, qarina on, ɗum ɗon tindinta, ɗon tun haa ɓe weddino e feere ɓe ne ene. Ɗum raadu weƴƴinolu ka pale ñande en. Ko on maako ɗon e ɗum pese hari ɗum to. Kono men nanano hawa moɗon. Hayano karen, karen no ɗon, si minin ɗon, ɗum ɗon ko bida, tañinɗa ko on to mi yarayno. Na ka suudu am mi artirayno. Ko maison centrale ka, suudu ka faanu ko to mi yarayno. Ɗum waɗi. Na ɗo wasi min miɗo no weli mi. Allah no anndi mi faalaaka, mi yiɗa, kono alaa ko mi waawi. Suusta wolde. Waawi. Mawɗi fof position anndi ke o hara na ɗon. Hara na e on nokku. E misal. Amma e nokkuure ka tawata hulɓiniiɗo alaa ɗon. Hay gooto fus. Ƴooɗaama to innaama, awa, waɗane ɗon khatmu on. On tigi adde ɗon. Ko on de Qur'aana on mari ɗon khatmu, adde khatmu on ɗo. Ega no fof no jooɗi, fankaama ɓude. Awo, ɓe panɗi, amin, amin, Al-Fatiha. Ɗo hollay wonde, moodi. Oy, on tigi yaa ella ɗum ɗon. Huna, as-sukutu dalla ala rida. Idan hunaka qara'in tahtaffu bil hal fatubayyin bi anna al-maqsuda kadha. En faami ɗo? Idan o wi, dhakara al-muallif rahimahullah fi hadhayni al-baytayni, e ɗiɗo gimi ɗiɗo jantike noon, ma yahsulu bihi al-ijma'u, ko honɗum, honno ijma'u heɓorta. Fa qala, o wi, yahsulu al-ijma'u bil qawli min ahlihi. Ijma'u no heɓora konngol e yimɓe mum ɓen. O wi, wa kayfa al-ijma'u bil qawli? Ko honno ijma'u woni tara ko konngol? Yani, anna kulla ahlihi qalu hadha halalun aw hadha haram. Yimɓe konteteeɓe ijma'ɓe fof maɓɓe, ɓe inna ɗum ɗo no dagi. Ɓe wowla, ma ɓen ɗum ɗo no harmi. Aw hadha mashru, ma ɓen ɗum ɗo dey no lawɗina, no newna. Aw hadha ghayru mashru, ma ɗum ɗo newɗinaaka, newnaaka, lawɗinaaka. Hadha huwa al-awwal. Ɗum ɗo woni noone arano on, eno ijma'u heɓorta. Thani, noone ɗimmo on, ma yahsulu bihi al-ijma', ko ijma' heɓorta kon, al-af'al, ko golle ɗe. Yani, idha ajma'a ulama'u al-asri ala fi'lin min al-af'al. Si karamokooɓe wuurduɓe zamanu gooto, ɓe fof ɓe fotti gollugol golle. Ɓe fof ɓe waɗi huunde wootere. Kana hadha dalilan ala jawazihi, ɗum ɗo woni tindini wonde ɗum ɗon no dagi waɗeede, sinaano ɓe fof ɓe wattaano. Li annahum ajma'u alayhi, sabu ɓe fottani e hoore ɗum ɗon ka golle. Ɓe wowla. wowlaali dey, kono non mo bee waɗi ɗum. Wa thalithu mimma yahsulu bihi al-ijma, tammun ko ijma heɓorta kon, al aqwal wal af'al, ko konnguɗi e kuuɗe. Yani takunu mukhtaritatan, ɗum wona hara no jillondiri. Aqwalan wa af'alan. Konnguɗi e kuuɗe. Falaw qala ba'duhum, si tawi yoga e yimɓe zamanu on ɓen ma yimɓe ijma ɓen, woɓɓe wi'i, "Hada halal, ɗum ɗo no dagi." Wa ba'duhum, yoga e maɓɓe, lam yaqulhu, wowlaali ɗum. Lakinnahu, kono kanko mo wowlaali on, ya'malu hadha al-amal, himo golla ɗen golle ɗon ko wi'a ɗa kon no dagi. Fa yakunu hadha ijma'an, ɗum ɗo wonay ko fottangol ala jawazi hadha al-amali, e dagagol ɗee ɗo golle. Imma ko on tigi holliri wonde no hiɗe dagi ko konnguɗi makko ɗin, maa ko kuuɗe makko ɗen. Ɓay sinaa ɗum ka lasli, karamokoojo haanaa waɗde e golle makko ɗen huunde o anndi ɗum ɗo dagaaki. Taa so lanndaama ene ɗum ɗo no harmi. O yilto o waɗa ɗum. Ɗum ɗon ka lasli, ɗum ɗon haanaa. Idan si o waɗi tun, yani woɓɓe wi'i no dagi, luttuɓe ɓen kañum golliri, aray ɗum ɗon kontete ko ijma. Wa sara al ijma'u yahsulu bi wahidin min umurin thalathatin. O wi ijma o woni jooni no heɓora gootel e ɗiɗo piiji tati, imma bi qawlil jami, imma ko konngol ɓe fof maɓɓe, ɓe fottana konnguɗi maɓɓe ɗin, fottana ko ngootu, aw bi fi'lil jami, ma kuuɗe maɓɓe ɗen, golle ɗen fof maɓɓe fotta e huunde wootere, aw bi qawlil ba'di wa bi fi'lil ba'di, ma hara ko konngol yoga e maɓɓe e kuuɗe yoga e maɓɓe. قال رحمه الله: وقول بعض حيث باقيهم فعل، وبانتشار مع سكوتهم حصل. يعني رحمه الله أن الإجماع، wonde fottagol ngol, في الأمور الثلاثة السابقة، e ɗiɗo piiji tati attiiɗi, يحصل، no heɓora, بالانتشار، saakitagol, والاشتهار، lollugol. فإذا انتشر هذا القول، si ngol konngol ɗo ngol saakitike, واشتهر، ngol lolli, أنه، wonde ɗum ɗo halal no dagi, فهو، wara ɗum ɗo woni ijma. Yani, woni konnguɗi ɗin ɓe ɗi saako. Imma ɓe tumbodiri nokku ngootum ɓe yewti ɓe, ɓe wi ɗum ɗo no dagi nani, vinaigre no dagi. Ngol konngol maɓɓe noon saakito yaara funnaange, hirnaange, nano ñaamo. Tawa ka nanɗaa ɓen no, ɓe fottani de, karamokooɓe ɓen ɗo fof, ɓe naani fottanode vinaigre no dagi. Saakito, kala ka yaala, ka koɗoloy, ka misiide, ka ca'e, ka nokku kala ka yaala, hay ka taxi yaara ɓe wowla ɗumen, alhamdulillahi, fottani on ɗo vinaigre no dagi, saakitike. Ko noon si tawi ko golle ɗen kadi, tawi mo landiɗaa on, kadi ko kaaren ɓe ñaama e vinaigre. Kaaren kadi ɓe ñaama noon, kamɓe kadi ɓe ñaama e vinaigre. Ɓeeɗa ɓe ñaama e vinaigre. Fof saakitike, anndaama. Idan hara woni ijma. Ko haa ɗo o adduno fii ijma on. En anndi fottaangol ngol o ijma ko hujja ɓurɗo jogaade doole. Wonaa obligatoire kadi ɓe annden kamɓe waɗɓe ijma ɓen ko honto ɓe cippi. Hono dalil maɓɓe. No waawi ɓe waɗa ijma tawa an a dalil ka ɓe cippunoo ɗon an a yi'aali mo. En anndi si tawi dalil on no feeñi, no laaɓi pos, ko ɗo ɓe cippi, ɓe fotti, a to ñinaaɗa dalinora ko ɓe fotti e mum kon. Ƴetti ka ɓe ƴetti ɗon. En yewti ɗum ɗon, kono ijma on no jogii nafoore. Si dalilji ɗiɗi ardoyi, oɗa dalil no wondi e ijma, oɗa dalil wondi e ijma, hare dalil wonɗo ijma on, on no ɓuri jogaade doole. O naatani masala goɗɗo goo, konngol sahaabaajo, maa kuuɗe sahaabaajo waɗa golle, ko yowndiri e diina kan. Hein? Ɗum ɗon haray ko hujja, ko dalil be, enen kadi haray ko be jokken ɗon. Sahaabaaɓe ɓen, Allah no jonni ɓe grade mo enen en heɓaali. صاحبوا الرسول وحضروا التنزيل وعلموا التأويل فهم خير منا. Ɗum shakka. Ɓe wondi e Nelaaɗo, immode jooɗode. Nelaaɗo maaka, naata ka noppi maɓɓe. Alqur'aana cippo, goɗɗum Alqur'aana ko cipporta ko fii, ko problème mo goɗɗo waɗi. Ma lanndal ngal goɗɗo maɓɓe lanndi. Nelaaɗo huunde kaari ko honno woniri? Nelaaɗo fanka. Alqur'aana cippoyo. Oɗo no anndi ko on aaya ɗon firi. Ɓay aaya on tigi on ko sabu lanndal makko aaya on cippori. Ma ko sabu problème makko mo o waɗi, aaya on cippi addi solution. Ɓe anndi firo no Alqur'aana firirte, ko ɓe Arabuɓe laaɓuɓe, buy e maɓɓe ko Arabuɓe laaɓuɓe poyi. Kamɓe naawi kono ضرب زيد عمرا، ضرب فعل ماض، زيد فاعل، عمرا مفعول به منصوب بالفتحة، يتكلمون سليقيا، ko muyna. Idan ɓee ɗoo ka faamugol diina, ɓee ɗoo no yeeso, ɓe ɓuri en. Ɗum waɗi si tawi jooni sahaabaajo wiyaama, o masala ɗoo sahaabaajo kañum ko ɗum ɗoo o waɗayno, maa ko ɗum ɗoo o wi'ayno. Heɓaaki e sahaabaajo goɗɗo goo lunndiiɗo mo ɗum. Yarde haray jooni enen, en tippay e ko on sahaabaajo wowli ɗon kon, o wi'aali kadi ko Nelaaɗo waɗi. O wi'aali ko Nelaaɗo yamiri, o wi'aali ko o yi'i Nelaaɗo no waɗa, kono kanko o waɗi ɗum, maa o wowli ɗum. Yalli jooni en tippay ɗon enen wi'en ɗum ɗoo ko dalil, haray ko ɗum ɗon jokketen. Ko on masala ɗoo o addi. Kaa no dagani ka lunndoɗen mo. Inne non, non, ɓay ko sahaabaajo wowli, ko sahaabaajo ko hombo? هم رجال ونحن رجال. هل نقول هذا؟ Ko ɗum o faala e wiide ɗoo. No anndaa si ɓe yeddondiri kamɓe sahaabaaɓe ɓen e masala gooto, ɓee ɗaa wi'i no dagi, ɓee ɗaa wi'i no harmi. Si naa hara en heɓoy dalil goɗɗo goo, jiccinoowo konngol goo e hoore ngola konngol, ɗoo eɗen suɓina. Ƴettu konngol ɓuranɗo mo. Si mi ƴetti konngol oo ɗoo, ko sahaabaajo, mi ɓuraama jogaade doole edi an ƴettuɗo ngol konngol gaa. Ewe, min ko konngol sahaabaajo mi jogi, min ko konngol sahaabaajo. Jooni yalla en ndaara e ɗuuɗugol, dow min ɗoo ko ɓe njowo, an ko ɓe ɗiɗo. Ɓay ko ɓe njowo woniri ɗoo, ko ɗiɗo woniri ɗoo, ɓee ɗon ɓuri jogaade doole. Ahyanan wonde نرجح بالكثرة، لكن ليس في كل مسألة. Wonde gooto petto no wonara kanko jogi goonga. Daliji en ndaaray ɗiɗo konnguɗi ɗi, daliji goɗɗi goo. Ma mo ɓe ka cippi ɗon. Ko ɗin ɗon waɗoyta haa ngol konngol ɗoo wona ko ngol ɗoo jiccini, ko ngol ɗoo ɓuri doole e ɗi ngol ɗoo. ثم قال رحمه الله: ثم الصحابي قوله عن مذهبه على الجديد فهو لا يحتج به، وفي القديم حجة لما ورد في حقهم وضعفوه فليرد. O wi'i ɗoo, jooni o eggi e ijma on, o ari e konnguɗi sahaaba ɓen. Ɓay jooni en jogii daliji ɗin Alqur'aana on, en jogii sunna Nelaaɗo on, eɗen jogii qiyas, eɗen jogii al ijma. Jooni, fayin haa jooni ko daliji wonɗen, konngol sahaabaajo ko dalil kana dalil. O wi'i, summa refti as-sahabi, sahaabaajo on, qawluhu, konngol makko, an madhabihi, gaa e laawol makko ngon, gaa e laawol makko ngon. Sahaabaajo inni, min ko ɗum ɗoo woni laawol an ngol, min ko nii mi yiiri, min ko ɗum ɗoo mi suɓi. Alal jadid, ay al qawli Shafi'i al jadid, fa huwa la yuhtajju bihi. Konngol makko ngol o wowli Misra ngol, o wi'i ɗum ɗo na hujja, hujjinortaake. Sahaabaajo wi'i min madhaba on ko ɗum ɗo. Imaamu Shafi'i wi'i fi qawlihi al jadid, anndi, Mo jogii qawlul qadim, konngol kingol ngol, ɗum ko wowluno Misra ko, wowluno Irak ko. Konngol kesol ngol, konngol makko kesol ngol, ko wowli Misra ko. Oɗo mustalah, oɗo ko Shafi'iyankoɓe ɓen tun jogii mo. Al qawlul qadim wal qawlul jadid. Imamu Shafi'i, ngurndan makko ɓurɗan ɗuuɗude ɗan ko wuuri ɗan ko Irak. O anndi wonde karamokoojo anndugol terrain on, réalité terrain on, wonde ɗum no waɗa batte e fatuwaaji makko ɗin. Ko o nanata ɗum, awa, ɓe nokku kaari ndin leydi ko non wayi. Masalaaji yana toon, o lande ga, o ina ɗum ɗon koni, waɗa ɗum fatuwa. O gasi so yahoyi, o woni toon, o yi'i noon tigi tigi on terrain, o réalité on. Ko minuno ko ni, na noon dey ko ni. Ɗum no nder toon, al ilmu bil waqi, al ilmu bis saha, al ilmu bi ahwali nnas, anndugol tigi tigi on situation yimɓe ɓe. Jooni ko wonno Irak, Irak ko mujtama, ko communauté. Misr ko mujtama akhar, communauté goo. Piiji goɗɗi goo no woodi no Misra, ɗi alaa Irak. No woodi wonɗi Irak, ɗi alaa Misra. Jooni noon, ɓay o aroyi Misra, o yii o aduna Misra ɗon, tawi piiji goɗɗi goo o yiltiti e majji few. Yo, mi wiyano ɗum ɗano dagi, kono ɗum jaga dagaaki. O ɓeyke ɗaɓɓutugol, e neɗɗo no waawi fewndo ɗo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo o yii ganndal makko ngal ko ɗo hatti. Si wono yeeso o yiitoya piiji goɗɗi goo, ɓuri ko o anndunoo ko. Ɗum ɗo fof no waɗa taghyiru fatwa, taghyiru ra'y, no wayla idée, no wayla feere nden. Ɗum ɗo ko ɗaɓɓitooɓe goonga ɓen. No woodi woɓɓe goo ɓen haccitande ma alaa ɗaɓɓutugol goonga. Kamɓe feŋi ɗon hiɓe ɗon. Ɓe alaa koye ɗaɓɓutude. Ɓe alaa lanndaade, ɓe alaa tefude. Madama kamɓe ko ɗum ɗo ɓe waɗi fatwa ko ɗum ɗo. Won ɗum ɗo no harmi, lanni. E ustaadu kono yimɓe ɓuyno, a he terte na min. Ɓen fof ɓe alaa iman, alaa terte. Ɓee ɗo kamɓe nanu ɓe wowno. Idan, wa fil qadim, e konngol Imamu Shafi'i, kingol ngol, ɗum konngol wonno Irak ngol, hujjatun lima warada, ɗum ko hujja ko joli kon, fi haqqihim, e haqqe maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe ɓen, e ko hujja si tawi ɓe suɓike konngol, aray enen ɓaawo, arooɓe ɓaawo ɓen ko en jaɓu. O wi, "Wa da'afuhu," ɓe lo'ini ɗum noon, "fal yurad," o wi ɗum ɗon yo muuye, bi maana ka annahu yurajjih al qawla bi annahu laysa hujja. Shari o wi, "Intaqala al muallifu rahimahullah ila qawli sahabi, hal huwa hujja am la?" O wi ɗo wallifiiɗo ɗon waɗɗo nadmu on, yo Allah yurmi mo, o eggi jooni fii ijma on, o acciti ɗum ɗon, o gayni, o hombi ɗum ɗon, o ɓaari ngal alluwal ɗon, o naatani dambugal wongal goo, ɗum ko konngol sahaabaajo, yadi ɗum ko hujja, ko dalil, tippeteeɗo e muɗum ñaawoore waɗee, kana dalil. Qala rahimahullah, "Innahu laysa bi hujjatin ala al jadid." Konngol sahaabaajo na hujja e konngol Imam Shafi'i kesol ngol. Ay, ala al jadid min qawlay Shafi'i rahimahullah, e kesol ngol e konngol ɗiɗi Imam Shafi'i. Li anna Shafi'i lahu madhhaban, madhhabun qadimun. Imam Shafi'i ne jogii madhhabuuji ɗiɗi, ma konngol ɗiɗi. Konngol kingol ngol, wa huwa madhhabu fil Iraq, ɗum le ko konngol makko ngol o won ko fatwa makko on Iraq. Wa madhhabu jadidu, e madhhabu keso, wa huwa madhhabu fi Misr, ɗum le ko konnguli makko ɗi o woldi Misra. Kono madhab makko on ko fawi ko e hoore konnguli kesi ɗi. Sina masalaji tati. Ko ɗin ko masalaji tati pet. Ɗin ɗon ko madhab kiɗɗo on, ko ɗum ɗon ko ɗon madhab on woni, ko ɗum ɗon ɓe jiccini. Qawluhu, konngol makko o wi'i, "Wa fil qadimi hujja," yani, "Wa yara Shafi'i fil qadimi." Imamu Shafi'i no wi'ayno aranun, Ko woni Iraq. Anna sahabiyya, wonde sahabajo on, qawlu, konngol makko on hujja ko hujja. Wa hadha huwa sahih. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon. Alladhi masha alayhi al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad ibn Hanbal, ko ɗum ɗo ɓe o yaari e mum. A Imam Malik. Anna qawla sahabi, wonde konngol sahabajo on hujja ɗum ko hujja. Walakin kono bi shuruti, no jogi shartiji non. No jogi shartiji. No jeya e ɗin, an yakuna sahabiyyu min al-fuqaha al-mu'tabarin. Yo taw on sahabajo wowluɗo ngol konngol, emo jeya e sahabaɓe famɓe, jogiɓe fiqhu ɓen, ganduɗuɓe ɓen, taskanaɓe gandal muɗum. Sahabaɓe ɓe ɓurdi ka gandal, ɓe ɓurdi ka daraja, ɓe ɓurdi ka gandal. Sahabaɓe lolluɓe, andiraɓe fiqhu, wono khulafa'u ɓen nayo, wono Abdullah ibn Umar en, Abadila en, Abdullah ɓen nayo no, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn As, Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anil jami. Wono Sa'd ibn Abi Waqqas en, wono Abdurrahman ibn Auf en, wono Abu Huraira, e waɓe no ɓen woyi. Ɓe ɗo ko lolluɓe, kono woni sahabaɓe goo, fayda hay ɓe andaka. Kala si. Si tawi ko sahabajo lolluɗo e famɓe ɓe, fa in kana min as-sahabati alladhina laysu bi mu'tabarin, wala mimman uhida minhum al-ilmu, fa qawluhu laysa bi hujjatin ka qawli sa'iri nnas. Amma sahabajo mo tawata taskaka, o andaka, o wowiraka e andede e yimɓe gande ɓen, oɗo haray konngol makko ngol na hujja dey, haray konngol makko wawa konngol yimɓe luttuɓe ɓen. Fa masalan, law anna rajulan min al-badiyati jaa wa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi. So en wi'i misal joni, goɗɗo ka fulawa, o immoyke toon, o wari haa o kanelaaɗo, o hiwri kanelaaɗo, o gomɗinimo. Wa akhadha minhu ma akhadha, fa in hadha la yuqalu inna qawlahu hujja. O janngi ɗon seeɗa tun e juuɗe makko, no gasa ɓe wonda ɗon wano yontere, lewru, o hoota. O hoota kadi ka fulawa makko. Oɗo konngol mum wona hujja. O neɓitaali e nulaaɗo, o janngaali e juuɗe nelaaɗo ko duumi o, o lisimi nelaaɗo dumunde juutuɗo. Charte ɗin mo, fiyo konngol sahabajo on wonu hujja, an la yukhalifa nassan, ko tawara konngol sahabajo on lundaaki ƴi'al, imma Alqur'ana, ma ɗum ma ko nelaaɗo. Fa in khalafa nassan ukhidha bin nassi mahma kana sahabiyyu. Si konngol sahabajo on luutondiri, lundike ƴi'al, Alqur'ana, ma ƴi'al, ma ko nelaaɗo, haray ko ƴi'al ngal ƴettete, ɗum woni hujja haray konngol makko, konngol kanko sahabajo ƴettake, wonɗo wono won. Woni ko Abubakar, ko Umar, ko Uthman, ko Ali. Walaw kana min afqahi sahabati, hay si non on ɗon o woni ko kanko ɓuri famde sahaba ɓen fof. Tammun ɗum e shartiji ɗin, an la yu'aridahu qawlu sahabiyyin akhar, ko yo taw hara lundaki konngol makko kanko sahabajo on, konngol sahabajo go'o. Si kamɓe sahabaɓe ɓe lutoniri, haray konngol goɗɗo e maɓɓe na hujja e hoore oya. Wa in aradahu qawlu sahabiyyin akhar, si tawi lundika konngol o sahabajo ɗo, konngol sahabajo go'o, tuliba al murajjihu min al kitabi was sunnati, ɗaɓɓete jiccinohun kun ka deftere Allah e ka sunna nelaɗo. Wattubi'a ma tarajjaha min al qawlayn, on tumati jokkite ko jiccini kon e konnguɗi ɗin. Joni so tawi o sahabajo ɗo wi ɗum ɗo, o ɗo lundike mo wi ɗum ɗo. Joni ɗin no konnguɗi ɗiɗi woni un but partout. Joni fiyo en andu ko konngol hongol ɓuri jogade doole, ko be ɗaɓɓoyen ko sembina konngol goo. Ɗaɓɓiten ka Alqur'an, ɗaɓɓiten ka sunna, sen heɓi ton ko yaadi e konngol goɗɗo e maɓɓe, haray ko ngol ɗon konngol ƴettete, ngol ɗon jokkete. Wa hadha al-qawlu alladhi dhakarnahu, ngol konngol ngol jantiɗen ɗo, wasatun bayna al-qawlayni, ko ngol woni hakkunde konngol ɗin ɗiɗi. Bayna qawli man yaqulu innahu laysa bi hujjati mutlaqan, hakkunde konngol on wi'uɗo wonde konngol sahaabaajo na hujja few, wa qawli man yaqulu innahu hujjatun mutlaqan, e konngol goo wi'ungol wonde konngol sahaabaajo ko hujja few. Ɓen ɗon ɗiɗo non few, few, wona hujja fes, ko hujja few. Ɗin ɗon konngol ɗiɗi non fajjere. Ko honɗum woni, ko woni sawaaba kon, ko ko woni hakkunde ɗon kon? Ko hujja, kono non, aha, anndi few on iwi. Ko hujja, kono non, yo taw hara ko e sahaabaajo, sahaabaajo anndaaɗo. Yo taw hara o lunndaaki ƴiyal ka Alqur'aana maa ka Sunna. Yo taw hara o yeddondiral e sahaabaajo goɗɗo goo. Ɗo, si ɗiɗo sarɗiiji timmi, konngol makko ngol ko hujja. Si timmaali, wonaa hujja. Wallahu a'lam. Wa qawluhu rahimahullah, wa fil qadimi hujjatun lima warad fi haqqihim wa da'afuhu falyurad. Alladhi warada fi haqqihim, o wi ko joli kon e haqqe maɓɓe, ma yudkaru anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yani ko joli kon e haqqe sahaabaaɓe, yani wa fil qadimi hujjatun lima warad fi haqqihim. Yani konnguli maɓɓe ɗin ko hujja sabu ko joli kon e haqqe maɓɓe, fii maɓɓe. Ko honɗum joli fii maɓɓe? Allah subhanahu wa ta'ala mantiiɓe, laɓɓiniiɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam laɓɓiniiɓe, mantiiɓe. Ɗum ɗo, sabu ɗum ɗo, ko Allah wi'i weltanike ɓe. Allah manti ɓe e ɓure, jonni ɓe ɓure e teddule. Nelaaɗo kadi maaki ɗum, ɗum ɗo ani holli wonde ani konnguli maɓɓe ɗin ko ɗi hujja. O wi, no jeyaa e ko joli fii haqqe maɓɓe on, annahu qaala, wonde sallallahu alaihi wasallam maaki, inna ashaabi kan nujumi, o wi wondiɓɓe am ɓen no wayi wano koode. Bi ayyihim iqtadaytum, kala wo e maɓɓe mo ñentinɗon, ihtadaytum, hara on feewi. No ɗo hadis na sellu. Wa hadha hadis la yasihu, hadis on o sella. Karamoko ɓurɓe ɗuɗɗe ɓen noni hadis on na sellu. Kono imo, ani, imo heɓira ka ɓahora seeɗa e daliji goɗɗi goo, umumaatiji goɗɗi goo. Fa'idatun, o wi'i nafoore goo, nafoore. Idha fa'ala sahabiyyu fi'lan, si sahaabaajo waɗi golle, washtahara bayna sahabati, ɗum lolli hakkunde sahaabaaɓe ɓen, saakitike, walam yunkar, ɗum yeddaaka, goɗɗo innaali, ye, a nani ko kaari woni e gerde, a nani ko kaari waɗi, fa huwa qawiyyun, ɗum ɗo haray jogii doole de, yaqwa bi adamil inkari, no dolniri sabu anngal yeddeede ngol e sahaabaaɓe luttuɓe. Ko tawi ɓe fof ɓe fanki, nanaaka wonde goɗɗo inni, ha, min dow mi tawtaamo e ɗum. Kon ko waɗi ɗo min mi tawtaamo, o tippa e nokku. Ɗum ɗon okki ɗum doole. Ɗo, hadi nukta muhimma jiddan. Sahaabaajo, sahaabaaɓe no woodi lollirɓe waɗugol, e sahaabaajo kaari dey wanno huunde kaari. A, o wanno ɗum hari sahaabaaɓe goo no ɗon. Ma sahaabaaɓe goo nanno ɗum, ma ɓe annduno ɗum. Kono hay gooto innaali ko waɗi ɗon ko moƴƴa. Ɓe fankugol, ɓe ronka yeddugol, inna ko waɗi ɗon ko moƴƴa, ɗum jonni ɗum doole, fayda ɓattike wonde ijma. Ko ɗum waɗi nokkeeli buy, kamɓe waɗooɓe naqlu ijma ɓen, kono Ibn Abdul Barr en, e Imamu Nawawi, Ibnu Qudama, Ibnu Hubayra, e waɓe no ɓe wayi, ɓe innayi, fa'al hadha bi mahdari min as-sahabati wa lam yunkir alayhi ahadun fa kana ijma'an. Inna o waɗi ɗum ɗon yeeso sahaabaaɓe ɓen fow, wa sahaba mutawafirun, sahaabaaɓe ɓen no ɗuuɗi ɓe fow, hay gooto wi'aali o woye, wi'aali ɗum moƴƴa, woni ijma. O wi fa'idatu ukhra, nafoore goo. Al majma'u al fiqhi fi al asr al hadir aw hay'ati kibar al ulama huna, law ajma'u ala shay'in la yu'addu ijma'an, ijma'uhum hujjatan. O wi mooɓondire fiqihuyankooje ɗen, al majami'u al fiqhiyya, e jogi al majma'u al fiqhi ad duwali bi Jidda. Jooni, laamuuji ɗin haray ka Arabu ɓen, ɓe mooɓindiray karamokooɓe fiqhu ɓen, jannguɓe, waɓɓe takhassusu fiqhu ɓen. Karamokooɓe kummaluuɓe ɓen, ɓe inna, awa onon ɗo, eno ɗo birooji ɗin ɗo. Min halfini on kala piiji yantooji ɗin. Jooni piiji kesi no yande, ɗi alaano law. Si ɗum yani, on yetta mo bee yaha ɗaɓɓitoya. Mo bee ndaara yurno haa ko yi'i kon, aron tumbodiron ɗo, weeɓiton ɗo, mo bee jannga ko yi'i kon, adda feere mum nden. So on fotti, ɗum ɗon winde awa saakitane aduna on. Wonde haray onon ɗo, o wini majma, onon ɗo, onon groupe on ɗo, complexe on ɗo, onon ɗo, ko ɗum ɗo yiiɗon. Haray, yani, buy ƴetta ɗum no hujja. Jooni piiji buy no yanti ɗi alaano law. Kono jooni, okkitirgol tere mum, okkitirgol ɓooƴe. Ñaawo jari anndanoo kala. Bon, ɓe ɓiɓɓe wona ɓe formeede e tiyooji, biiniije. Ɗum anndaaka. Bon, sansugol sexe mum, sansugol awra muɗum, itta ko wonno gorko watta debbo, itta ko wonno debbo watta gorko. Ɗin piiji ari anndaaka. Piiji buy no e gollondire ka jawle, o transfert, ɗi banqueji, o assurance, e piiji, e piiji ko tawata alaano law. Jooni noon ɗum yimɓe ɓen créé ɗum. Ko ɓe annde ñaawooje muɗum, no harmi ka no dagi. Puisque julɗo a wata wonde, a wiyata hii, a wiyata o way. Hunde weeɓitaama. No gollide, no golleede, no yeeso ma. Wonde tawa ko a obligé gollitirgol. A ɓe annda, a ukkata ko ɗum a anndaani ñaawoore mum. Julɗo o haana waɗde goɗɗum o anndaani ñaawoore mum nden, tawa no dagi ma no harmi. Bon, ɓen ɗon ɓe waɗa ɗon haray ɓe ɗuuɗi, wonde hara ɓe fof ko e pays gooto ɓe woni, wonde hara na e pays gooto ɓe woni. Ko si tawi yani, mooɓindirte piiji, problèmeji buy, mo ɓe jonnani na ɓe ka email muɗum. On tigi ndaara, o ɗaɓɓita. Haalde noon yo fotto e lewru kaariru, ñalaande kaarire. Weeɓitee ɗon mo ɓe ko yii ko. On tumaati ɓe taƴane biyeeji, ɓe yaha ɓe jooɗo, ɓe waɗa baha. Ɓe ɗaɓɓita. Awa, minen mbay ko men amuɓe, ko ɗum haɗi men ukko e muɗum. Ɓe ukki men toon, kono min jaɓaali fayda ukkaade. Ɗon on majmu'ul fiqhi, no woodi majami, ɗon majmu'ul fiqhi duwali. Ko international, majmu'ul fiqhi international wonɗo Jidda on, on ɗon no ɗon. No woodi majami fiqhiya goɗɗi goo. Majmu'ul fiqhi, Kuwait no jogii kamɓe kadi. Bahrain, ɗo honno wiyetee, Imarat, ɓe jogii e nokkeeli goo. Awa. Yalli ɓen ɗon si ɓe fottani ñaawoore, ɓe pibili, haray no woni juma, o wayi. Hay'atu Kibaaril Ulama, a'la hay'atin ilmiyatin fi Saudiya. Saudi ko ɗum ɓe waɗi laamu ngun, ɓe naari karamokooɓe kummaluɓe ɓen fof, ɓe waɗani ɓe, ɓe waɗi konti appareil, ɓen ɗon woni salndu. Kala ko tawata no yowondiri ka diina, fatwaaji, jiɓi liɓiiji, ko ɓen no jonnata. Ɓen ɗon kadi mo ɓe ɗaɓɓitoya, ɓe jooɗoyo, ko ɓe weeɓita ko yii ko wonde ɓe fotta konngol gooto. Ɓe publiya ɗum ɗo wonde awa, kamɓe on ɗo fof, karamokooɓe kummalu ɓen Saudi ko ɗum ɗo ɓe yii e nden ñaawoore ɗo. Jooni so ɓen ɗon fottanoyi goɗɗum, haray umma on fof, mofte ɗen fof, haray ɗum woni hujja e hoore maɓɓe. Ko ɗum o wii ɗo, o wii, "La yu'addu ijma'uhum hujjatan", ko ɓe fotti kon wonataa hujja. "Li anna wara'ahum", sabu no ɓaawo maɓɓe ton, "ulama'u", karamokooɓe goo, "yaquluna", no gasa ɓen no wi'a, "bi ghayri hadha al-qawli", hara ɓe tawtaa ɓe ngol konngol ɗo. Jooni, si al-majma'ul fiqhi duwali, ɓee ɗo ɓe inni menen ko ni men yiiri nde ñaawoore ɗo. No gasa, karamokoojo goo Amérique to ma Afrique ga, ɗaɓɓita inna min ɗum ɗo mi tawta few. Hay to kiɓaare lama ene waawi yiide goɗɗum, karamokooɓe goo e leyɗe goo ɓe inna men min tawta ɗum ɗo. Si tawi ardii noon, honno watta an? Jooni, ko ndaarugol mo ɓe dari maɓɓe, ɓay hay to kiɓaare lama, ɓe watta, ɓe wonta ñaawore ni tun. Ɓe yani ɗon harmi hara koye hoore ni nalani. Ɓe adday dalil maɓɓe, argument ji maɓɓe ɗin fof, ɓe posay. An wi'uɗo o a tawta ɗon, wi ko tun mi tawta tun gasata, ko few ɗum haɗi tawta? Ko ɓe adda argument ji maɓɓe, adda dalil ma on. Jooni hara ko no dalil ji ɗa pesindirte. Si tawi dalil ma on pesoyi dalil maɓɓe on, alhamdulillahi. Alhaqqu laysa bil kasra. Goonga wonaa ɗuuɗugol ngol. Ƴette konngol maa ngol. Kono si tawi ko dalil maɓɓe ɗin ɓuri sellude, ko heewi golle ko ɗum wonata, haray tan sa'a ko ya jaɓu ko ɓe wii ko. Wonaa ko non, ko Saudi, ko ɓen ɓe faamaaɓe ko mannaaka. Kono woɓɓe goo woni toon hara ko udwanan wa zulman, sabu ngayngu tun e tooña, na dari tippugo e dari hay huunde. Idan, maana mum ko faala e wiide ɗo, ko dalil jingante. Kono si innama jooni, mas'ala, innama Abubakri ko ɗum wanno. Abubakri kañum ko nii. En heɓaani sahaabaajo goɗɗo goo wowluɗo ko lundi ɗum ɗon. Jooni, goɗɗo goo, nasu minan nas, wowloya ko lundi konngol Abubakri ngol. Ko konngol hombo maɓɓe ƴettete? Konngol Abubakri. Ko noon si ko Omar, ko noon si ko Usman, ko noon si ko Ali, ko noon si ko Abdurrahman bin Auf, ko noon si ko Sa'd bin Abi Waqqas, Sa'd bin Zayd, Sa'id bin Zayd, ila akhir. Ko ɗum ɗon. Jooni noon si tawi ɓe luutondiri, masala Abubakri wowli ɗum ɗo, Omar wowli ɗum ɗo, hiɓe luutondiri. Ɗo jooni, ko mun no ƴetta. Jooni ma ndaariren mo ɓe heɓira dalil, sa ƴettoy konngol Abubakri ngol ndaari kon to cippi. Si ka cippi ɗon no ɓuri tiiɗude ka Omar cippi ɗon, ƴetta. Bi maana yuta'assabu bil haqq. Wa laysa bil ghaya. Wonaa ɓay ko kaari wowli ɗum ɗo min mi jaɓiri ni, ɓay ko kaari wowli mi jaɓaani. Ɗum ɗo woni at-tajarrud wal insaf. Julɗo on yajibu an yatajarrada ani ta'assub. Ta'assub lil ashkhas, ta'assub li ara'i rijal, ta'assub li dawlatihi, ta'assub li ulama'ihi, ta'assub li kada, la yajuz. Ta'assub lil haqq. Wowluɗo goonga o kala ka woni. E no o wayi o no, hay si ko yette sojo, so woni goonga jaɓ. Dari ɗo. Kono, wallahu musta'an. Torki Allah subhanahu wa ta'ala faami diina kan faamu selluɗo, arsi kan kadi gollitirgol. Jaɓana golle ko wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Lanndal aranal ngal ko woɓɓe noddi téléphone. Ɓe inni mo hari ɓe juulude. Ka nokkuure ka ɓe juulata ɗon, e nder ko ɓe sujjoyta, ko ɓe sujji hoore soɓe gertogal. Nden no yalli soɓe gerto on no bonna julde neɗɗo on. Ɗum woni lanndal maɓɓe aranal. Tayyib, nani ɓee ɗo ko lanndi neɗɗo sujjude ka julde, gasa ko e niwre, on tigi sujja noon e soɓe gerto. Yani, bu'e gerto ɗen ma, ko gerto ɗen yaltinta kon, ɗum haray ko soɓi, ko soɓi sabu gerto ñaamay soɓe. Si anndaama noon gertogal ngal, ngal ñaamataa soɓe few, masalan, ko wonaɗe e ne'eede ɗen, ko addanteeɗe ko ɗe ñaama. Ko laaɓi pos, haray ko ɗe yaltinta kon, ko laaɓi. Ka lasili kala kullum, kun teewu mum ñaametee, ko kun haykoyta kon ka ɓaawo hoggo, no laaɓi. Ngelooba mba, nagge nge, baali ngin, mbeewa mba, kala ko teewu mum ñaametee. Sinaa hara ñaamay soɓe, jallala, ɓe wiyete jallala. Ko ñaamata soɓe. Si ko ɗum ɗon, haray ko yaltinta kon kadi ko soɓe. Gerto noon, si tawi kangal ɗaɓɓanata hoore maggal ñaametee, ko ngal hende o ngal ñaama. Naam. Ɗon haray ɓe taƴi julde nden, si tawi wayno ko ɓe taƴi julde nden, ɓe yaha ɓe lootoya batte bu'e gerto ɗen, on tumaati ɓe tan. Lanndal ɗimmal ngal ko neɗɗo waɗoowo transfert lanndii ngal. Ko goɗɗo addi mbuuɗi ka piis makko 50 millions. Jooni noon tawi himo hatonjini e mbuuɗi ɗin ɗon e ɗon kanko. O yahi o yiidi e waɗoyoowo transfert goo. O inni yo on ɗon wallu mo gollitira piisi on, kañum yeeyira mbuuɗi ɗin seeɗa seeɗa, jonna mo 50 millions on nde wootere. Mo o yahi on e junngo muɗum piisi, mi waɗante ɗum, a yoɓay lan tel, ɓay min kadi lan mari piisi je goo, mi gollirta mbuuɗi maa ɗin hara mi alaa intérêt. A waɗay montant ko yoɓira. Masala, mi yaha ka Ceerno Haadi ɗo. Min na jooni miɗo addana mbuuɗi ka piisi an, yo Oustaz Haadi wallan mi hen ɗo ɗi 50 millions. O inna, "Ah, miɗo mari piisi je miɗo gollirde min kadi transfert. Si mi wallete a yoɓay lan 200 000. Fii yo mi jonne te ɗo, e ɗo 50 millions on, min ɗo piisi ma mi gollira ɗi seeɗa seeɗa, kono ko bee yoɓa ɗum." Si tawi no dabara ɗum. Dagataako, woni ko daynu jarra manfa'atan. An ɗon ko ñamaande. Maadaama ko ñamaande, e himbuuɗi ɗin ɗo, mi hettoya mbuuɗi maa ɗin nden. Franc guinéen e franc guinéen. Wonaa ñamaande mum, ko ñamaande. Kullu daynin jarra manfa'atan fa huwa haram. Kala ñamaande, pooɗande ñawluɗo on, intérêt haray ngal. Ƴettugol mbuuɗi jonna goɗɗo yo golliran ɓe, ɓe senda tono, hara na farlugol e hoore makko montant fixaaɗo, ɗum no dagi. Sella kam 50 millions gollan en. Kala tono ko heɓi, en fecca e hakkunde, masala. An ƴetta 50%, min 50%. Ɗum no dagi, golloya, haalde ko soit ko lewru watten compte rendu on, maa ko lebbi ɗiɗi, maa ko yontere, maa ko ñande wo ñande. Ko heɓi kon, si heɓike, sendiren, feccen hakkunde. Ko woni sellata, ko min na hin ɗo 50 millions. Lewru be lewru addanan 1 million, maa 2 millions. Ko noon dagata. Ɗo no wona, na noon ɗe golle ɗo. Maana ko yaltingol mbuuɗi ɗin. Ɓay noon na nde wootere o yaltinta ɗi. Masalan, ko yo transfert an yimɓe ma, mi annda hano gerta. Ɗum ɗo ko konti ñamaande, pooɗande mo nafoore ɗum no haray dagataako. Lanndal tammal ngal ɓe ni ɓe humpitike ko hiwrete e juulirɗe ɗen, ko juulirɗe ɗen tati. Jooni yalli no dagani wonɗo Makka, ɓay Makka no teddi ɓuri Madina, ka o déplace o ara Madina fii hiwragol juulirɗe ɗen tun. A nani ɗo, ani, nde wonno ko déplaçante yahugol fii rewogol Allah. Immuɗaa ɗo yaha nokku goo e juulirde rewogol Allah, nden juulirde ɗon sellata sina juulirde tati. E Makka e Madina e Baytul Maqdis. Lanndal ngal ko no sella ka goɗɗo iwa Makka, o ara Madina fii hiwragol juulirde nden, o acca ka guluuji 100, o yaha ka 1000, no sella. Kono Imam Malik kanko mo ƴetti wonde Madina no teddi ɓuri Makka. Ɓural wongal Madina ngal, kanko himo konti wonde no ɓuri Makka. Mo jogii daliiji moƴƴi noon, no waɗi karamokooɓe ko tawte mo seeɗa. Ɓurɓe da tantaani mo. No dago. No dago ka iwa Makka, yaha Madina, juula ka juulirde lan. Mbeɗa wo waktuuji ko heɓuɗaa. Sella ka iwa Makka yaha Madina, sella ka iwa Madina yaha Baytul Maqdis. Ko on tun ko e ɗee ɗo yahete. Hay so a iwi ka ɓuri ɗon, a yehi ka ɓuraɗo. Na, billahi tawfiq. Kadi lanndal gootal. Aray ko yeddondira mi tawi no yeddondira nokku o fii salmondirgol e sonnaajo mo nayeejo. Woɓɓe inni dagi, woɓɓe inni dagaa. Aray so tawi woni selli, no humpaami ne o laranɓe ɗum. Salmondirgol hakkunde gorko e sonnaajo janano. Si ko nayeejo kokoro mo tawata ɓen almutajaalla. Ani gorko faalata, yiyata mo, ɓernde mum immano sonna. Ka Maalikiyankooɓe e karamokooɓe buy no dagi, ɓe inni no dagi. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓe ma buy e karamokooɓe inni o dagaaki. Hay si tawii ko nayeejo, dagaaki ko on tigi salmina mo junngo e junngo, nde wonnoo, harmugol ngol fayda ittintinnaaka. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma wada'a yadahu ala yadi imra'atin tahrumu alayhi. Nelaaɗo fawaali junngo muuɗum e junngo sonnaajo harmuɗo e makko, ko kanko non woni ñettinirgal men ngal. Ko ɗum ɗon ɓuri jiccinde, wonde mi naati memaade ko mi naataali ɓuri. Ani kala fof no mari hoccoowo. Haray accugol ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɓee ɗaa wiiɓe no dagi, kamɓe ɓe daro maana. Ɓe wi ko fii honɗum harmina memondirgol gorko e debbo, ko fii dakamɓe ɗen. Donc, al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, ñaawoore yaada e ella mun on, ka woodegol e ka waasegol, ma dama haray memminta faale, haray harma. Ɗum waɗi ɗum dagini salmingol maharim, du maharam ɓe muɗum. Tawata ɓee ɗo no harmi makko ko, ko fii memminta faale, ɗum fii salminta yumma mum, ma bandira muɗum, ma ɓiɗɗo mum debbo, ma sifano ɗum, ɓen ɗon haa faale makko memmi non. Donc ɗum ɗon ɓe wiɗɗa kadi ko gootum. Kono rentagol ngol ko anngal salmingol ngol few, ko ɗum ɓuri. Kono noon la Allah, haɗegol ngol e tana on wa'ata wa so tawi ko sonnaajo kecco, o tawata memmina e faale. Wa billahi tawfiq. Awa. Ɗuuɗi, na. Ɓaawo, ɗaɗo. No, masala no ari toon ɗo, ani ñaawoore ka sakkitoode ga. Jooni portoɓe ɓen no moƴƴinde bebediiji. Ɗi bebediiji ɗi on ɓe printinna ɗi wa sonnaajo. Fayda o tigi neɗɗo no waawi ittugol tuuyo e majji. Yarde ɗum ɗon kadi kontete haray waɗugol zina ma ko nanta muɗum. Ɓay ɓe waɗi projet mum ko njanɗi. Ko tellen Afrique ga ila 2024 février o, ɗum ɗon kadi watta yarde tellen ga. Reportage min ndaare, min ndaare ɗum ɗon kadi arde. Ñaawore. Porto ɓe woni waɗde bebediiji moƴƴina wa yimɓe. Ko moƴƴina e sonnaajo e moƴƴina e gorko. Yani woɓɓe ko ɓen, ɗin ɗon woni ɓeyngu mum. Ɗon huntata haaji, ɗum ɗon kontete zina, la. Kono ko ɗum wiyata ko istimna. Ko naati ko ñaawore istimna, fijirgol hoore muɗum haa yaltina maniyu. Yaltinirgol maniyu e faale muɗum. No yiidugol e ɗum bebediiru ɗon, ko istimna wiyataake ɓay wonaa bono Aadama. Wiyataake waɗi zina. Ay, ɓe zina, taarifu zina, huwa idkhalu hashafatin aw taghyibu hashafatin fi farji adamiyatin la tahillu lahu. Ko wiya ko adamiya, wona aala ko moƴƴina. Naam. Madhabu Shafi'i o, ko mari ko e hoore madhabul jadid o. Par ce que wona masalaji goɗɗi. Ko ɗum masalaji goɗɗi ɗum. Mi yejjitino. Ne, non ko tati ko mi yejjitino. Aba, barka, inchallah. Ɓe ko maɓɓe ko musidɗo meɗen goo. Ɓe heɗaade radio bone. Naam. Ɗum noon ɓe naftorde moƴƴo. Kamɓe ɓe maaki e newantaako ɓe yiɗugol e wano. Ɓe maaki ɓe mari faale ɗiɗi, ɓe faala so tawi no newo ɓayi, ɓe sorto mum no toon seeɗa. Maaki ɗum ɓeyde ɗon. Naam. Ko yewtugol. Wo yo fillito lanndal ngal. Maaki musidɗo meɗen ko wonɓe heddaɓe radio bone e moƴƴa. Ɓe naftorde moƴƴa. Kono kamɓe, newantaako ɓe yiɗugol e wano mum. Maaki ɓe faala so tawi no won ka radio bone ɗon piiji ɗiɗi wattore toon. Yewtugol fii ndonni ndi moƴƴa. Yimɓe maa ɓe yewta hono ɓe taɓe kono. Haray no haa, par ce que kamɓe ka maɓɓe. Rewɓe ndaare ndonni moƴƴa, ɓe alaa heɓde ndonni few. Ɓiɓɓe kadi togosoy ɗo ko tawata janngaali. Maara bakkiraaɓe ma kawraaɓe tawata a anndon gorko ko ƴettude ndonni moƴƴa. Ɗum ɓe ɓiri haa ko ɓe kiɗaano maɓɓe tawata dartagol en ko bone. Ɗum mum ɗum, maaki ɓe accee ɓe sonna e muɗum yaha ɗaɓɓere. Neema haa woɓɓe heɓoya, woɓɓe ronka heɓude. Woɓɓe si heɓoyi tawa ara ɗum boniino ɓaawo. Ma arta tawa ko sonnaaɓe ɓen, tawa noon na wii jooni. Ɗon joom mana ko juma ɗum, famille o yombo hakkunde maɓɓe, o waɗi ɗum, waɗi ɗum ɓaawo ma ara ko sabu won jaraano ko wonno so. Kanko si kadi ɗum ɓe faala, ɗum ɓeyde ko bonere ɗon. Nafude moƴƴa, wona waɗeede ɗon, ɗum kadi ko maako. Ɗum kadi wona ɗum ɓeyde yo. Awa, yalla, alaa ɗo bone ko Oustaz Mouhamadou Hafiz Sow woni directeur on. Kamɓe on waɗde programme ɗin toon. Inchallah, en hewtinay ɓe. Kono, fii ndonni ndin, aroyay no woɗɗiti, wano ngal dambugal, en janngiino ka Mulakhasul Fiqhi, wona janngo ɗum. Kono, en aroyay, inchallah, e fiqhu sunna, ka dambugal ndonni mawaris, mo yanni moƴƴi. Hewtoye kono noon si waade. Ɗum ɗa noon mbeɗen annditini no yewteede fii muɗum, fii ko sonnaaɓe wona e ɗaleede ndonndi ko. Ɗum ɗon no arde lande, mbeɗa waɗi ka tambiyaat, inchallah, e ɓeyde kadi, inchallah. Haray darsu o yontere hannde, so on ara noddo, so nani tun, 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 hay so on ara nani. Yontere hannde. On tigi nodda e juma. Si téléphone feƴƴi, o inna yo on haray, yo ar. Si ko tun, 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 si ko désolé, monsieur désolé, hay so on aroya. Jooni fii tawi